Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof hawɗon borosaw holluden caggal jaam dummo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon ko wiide tan duwaw e tan yimɓe nani berti juuɗe oɗo saaha gam tan ñagade duwaw faade aduna e ndungu nguɗo payangu walla ndungu yimɓe goni ɗum noon ha joni tan wiɗon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe jokke wadde abonné Pindi TV oɗo saaha mi wimon ko 100 000 abonné woni tan ko ganduɗa ko kañum woni challenge o ɗo yimɓe jiiɗi yettade ta aɗen mbawi yettade noon to ɓuuri ɗum ko noon tigui ndeweten garene ko ganduɗa kañum ɓuuri tengtude e jayndeli meɗen e oɗo subaka ɗum noon gardiɗo leydi ndi tigui yidde muɗum faade banggal saktoɓe kabaruji nane nder jayndel ɗi kono noon goɗɗum ko ganduɗa hande kañum jayndeli ɗi dawri woni manifestation Yewwi Askan Wi dañnoɗo hanki ne wawi wiyede yoga hen jayndeli ko hen arti ha tengti noon ko ganduɗa dañino toon to Genève OM ɗum ko ganduɗa kañum woni organisation mondial de la santé ɓe darinoma gam wadde ɗum Sénégal noon e Libye dari mbi ñett kañum gottata banggal debbati gorkati ɗum noon nane nder jayndeli ɗi en mbatta sona udditirde jayne gendire le soleil hen taweten tigui konnguɗi gardiɗo leydi Sénégal président Macky Sall kanko noon e wiide makko tan oɗo saaha yidde makko tigui woni yiyete ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni saktoɓe kabaruji gona tan e dejere gona kadi eko ganduɗa kañum woni ligguey mumen no hannirta ni ɗum saabi amo ƴetta décision ji kewɗi fandude ɗum e ko way noon goɗɗum ko ganduɗa kay nane nder jayndeli ɗi woni kay ɓeyɗo ƴewtindaɗo noon oɗon ɓeyɗo ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni wonɓe tan e banggal gaynaka ɓe tini ɗum woni kanko Jayndele Soleil arti saabu ɓe mbi ko ɓeyɗo cogguli saabima ha kamɓe kay oɗo saaha aɓene tampere tigui woɗɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha kay aɓene jiiɗe yitodire koye mabɓe woni CEDEAO saabu ɓe mbi maɓe jokku yewtere hakkude mabɓe Mali caggal nde ganduɗa kamɓe Mali ɓe mbi tan maɓe ɓeydu ɗum ko ganduɗa kañum woni transition maɓe goni to noon ko timmi tan duuɓi ɗiɗi ɗum noon woni ko ganduɗa ɓe mbi ɓe jaaɓi jottade kay e tabal gam yewtidde hen Sénégal kay ene jogori yiiloyade ɗum ko ganduɗa ko kañum fayi e banggue train ji ɗum noon ɓe mbi tan toon to diwan mo ganduɗa kañum woni Inde ɓe jiiɗi yaade gam yiiloyade ko way noon ɗum noon nane nder jaynde gendire le soleil garene jaynde quotidien le quotidien kañum noon ari tan koye manifestation dañnoɗo hanki ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu to place de l'Obélisque jirwino tigui saabu yiyama yimɓe hewɓe gaari toon ɓe mbi noon Yewwi Askan Wi kañum tan ƴetti kuure fani ɗum e gardiɗo leydi ndi ɗum woni konnguɗimo ɓe mbi Ousmane Sonko kay wi yette leydi ndi so woni tan so wonani e jaam ko Macky Sall saabi ɗum ɓe garti kadi Barthélémy Diaz o wi ɓe mbawi wiide ko woni foof ha heddo wiye Yewwi Askan Wi jeyata kay sungoli faade toon to suudu sardiji leydi meɗen woɗɓe ko noon cuuturi konnguɗi mumen nane nder jayndel ɗi ha joni garene jayndel las hen noon gareten ɓe mbi tan yimɓe keewi no tigui toon to ganduɗa kañum woni place de la nation walla mbiyen ɗum ko ganduɗa kañum woni place de l'Obélisque ɓuuri andirede ɗum noon ɓe mbi ha joni yimɓe keewino toon ɗum ko ganduɗa kañum woni gulali keewino toon kono kadi ɓe garti tan e gardiɗo leydi ndi koyɗe muɗum yaɓɓuno toon to diwan mo Russie ɓe mbi noon kanko gardiɗo leydi ndi e tan gardiɗo Russie ɓe jiitodire koye mabɓe tigui ɗum woni ko ganduɗa nane nder jaynde las garene jaynde tan enquête kañum ne ari ha joni tan e Yewwi Askan Wi kañum jaynde losko noon arti tan ko wiide Yewwi Askan Wi kay ɓe darimo hollidde tigui koyɗe mabɓe koye mabɓe faade tan e leydi ndi gardiɗo leydi ndi ɓe mbi Ousmane Sonko Halifa Sall yaadiɓe muɗum ɓe darima tan gam wiide yete so liste Yewwi Askan Wi jeeya kay élection dañata ɗo e
nder leydi meɗen Sénégal. Sonko wi ɓe jaɓata tigi conseil constitutionnel ana duppa leydi ndi. Ɗum woni konngudi mo ko goɗɗo mo ganduɗa kay jojjini règle aji muɗum e luwaji muɗum woni gardiɗo tan sénéra woni Babacar Diagne. ɓe mbi tan oɗo saaha règle aji tigi o darni ɗum gam tan téléji walla mbiyen radio ji walla ko faye ngal ɗon banggal gonki mumen wawa ƴewtede no hannirta ni. gardiɗo leydi ndi kay ha joni konngudi muɗum nane nder jayde de hollidde tan o arti ko faye taske fayande kono kadi sport walla mbiyen coftal ɓalli leydi meɗen o ari hen e banggue tan presse walla mbiyen saktoɓe kabaruji. ɗum noon garen e jayde vox populi kañumne ari tan ko wiyete mobilisation kay ɗo sikkanoɗo yettota ko ɗon yettima ɗon tigui. ɗum woni konngudi moɓe wi noon yeewi e wallu kay darima kolliti koye mumen kono darima nangodiri juuɗe. ɗum noon ɓe gari noon ɓe mbiyete ka ɓuuri hen hewde kay e konngudi mo ɓe ko tigui fannude ɗum e gardiɗo leydi ndi kono kadi darade wiide tan ministre de l'intérieur yo wat démissionné. ɗum woni konngudi mo ɓe nani tigui e nder jayde vox populi. garen e jayde l'observateur kamɓene ɓe gari tan e manifestation walla mbiyen sappo bango hanki yeewi askan wi waɗi. ɗum noon ɓe mbiyete kamɓe ɓe darima tan wiide ɓeɓe ganda kamɓe goni gardiɗo leydi ndi walla mbiyen Antoine Diome kanko tan neli yimɓe naate nder mabɓe kono kadi ɓe goppanani haydara sage uji jeeɗiɗi ɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. ɓe mbi Sonko e Barthélémy Dias ɓe darima tan gam wiide ɓe jahata e élection ji ɗi ko force ala bawɗo hen hay hunde. goɗɗo mo ganda kay oɗo saaha fatey koreji muɗum woni tan Oumar biyeteɗo Oumar Samb kanko noon mo ganduɗa omo fawano juuɗe e banggal faux billeji kanko Boukazeli. ɗum ɗon oɗo saaha o woppitama tan gam fatude koreji makko ɗum ko liberté provisoire woni. garen e jayde quotidien le quotidien ɓe mbi tan jayde quotidien kay kañum ɓe mbi nder leydi meɗen Sénégal walla leydi Sénégal e Liby ɓe diwti banggal LGBT woni debbati gorkati. ɗum noon leydi meɗen caggal nde ɓe jeehi toon to Genève. ɗum noon e tan charte uji ɗi lelnaɗi ina jeeya hen tan jabde ko faye banggal debbati gorkati woni leydi meɗen woni leydi Liby. kamɓe foof ɓe dari ko ɓe mbi ñett ko way noon kay ɓe jadata hen hay lawol gotol. ha joni ɓe garti tan e visite mo gardiɗo leydi ndi yeehi toon to diwan mo Russie to. on ji natal kanko gardiɗo leydi Russie woni Poutine yadugol ɓe jaadi ɓe mbi kay kanko Poutine noon wonko heewi o jaɓani ɗum gardiɗo leydi ndi faade tan e intérêt ji leyɗele de ha tengti leydi meɗen Sénégal. jayde libération ko hen gareten tigui ɓe mbi Sencred oɗo saaha kay koko ganduɗa ete yani tigui. ɓe mbi noon ɓe pyramide mo Ponzi kañum yani less saabi ɗum noon ko tan liggey mo ganduɗa banggue buñari e ko way noon ina wonno nder ha tan ɓe perti ko timmi million ngaji 50 ɗi ganduɗa ete ɓe mbasi ɗum e kadi tan ɓe liggotonoɓe toon ɓe ndewnani lawol walla ƴettoɓe kalis mo ganduɗa nannanno ɗum e posuji mabɓe ko ɗum andi tigui oɗo entreprise yande. ɓe mbi kay milliard uji 23 ko ɗum tigui nanna e chantier ji to ganduɗa kañum woni Keur Massar. ɗum noon ko haɓanade tan banggal ndiyameje ganduɗa ina taaja walla mbiyen inondation ji so toɓole ari. ɓe mbi noon ɗiɗon liggeyaji ko liggeyaji ɗi ganduɗa tardi oɗo saaha te yimɓeɓe cohlani ɗum ɗon. jayde Les Échos ari ha joni tan e banggal ko fayi e tan manifestation dañnoɗo place de la nation walla mbiyen place de l'Obélisque ko ɓuuri andirede ko. ɓe mbi Ousmane Sonko darima tan gam wiide yo yimɓe daro tigui. ɓe mbi noon ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni sukaɓe ɓe ɓe mbimo ko ndigal tigui ɓe paɗata ɓe patta tan ko o tottaɓe ko ganduɗa kañum woni wiide ɓe mbaɗe tan ɓe mbaɗa. ɗum woni koɓe gullatno hanki. ɓe garti ha joni journaliste TFM mo ganduɗa addanama caɗele woni tan Déthié Fall e tan wondiɓe makko. ɗum noon kanko Déthié Fall suuti konngudi gam wiide tan toon wona toon tigui foti hare nde foti fanede kono yete
o yafnima ɓe ganda kamɓe ngoni kay wonɓe toon to diwan mo TFM. Sadio Mané wi kañum ma ɓeydu bituji saabu ɗum saabi ɗum ummade ko waɗi foof yiɗi ko so waɗi ɗum hande janggo yo wat ko ɓuri ɗum hewde konngudi makko nane nder jayde Les Échos. Jayde Stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal nde mbi kay Sadio Mané nanni ko tan bituji 11 e penalty ɗum noon ko waddude tan différence walla mbiyen waddude ɓeeɗo ɗiɗo kay woni Henri Camara e Sadio Mané e banggal bituji e ko way noon. ɗum noon kanko ɓe mbi kanko mo ganduɗa kanko ni Henri Camara o nannani hay but goto ɓe gari kay ɓe mbi Henri Camara ha joni tan meeɗa nannude triplé e match te tan Sadio Mané waɗi ɗum ko hecci hanki tan noon wattidi hen ɗum ha joni tan ɓe garti e Ballo Touré e Keita Baldé Habib Diallo ɓe mbi oɗo saaha kay koɓe jippitiɓe tigui e banggal mabɓe ɓe mbi Barça noon kañum tan nani yiɗa foɗanade Koulibaly gam tan faya tonnete gam wonno komin gaddanno on ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi en mbatta sona jokkude roɓindu jayndeli meɗen e arande on e ko ganduɗa ko kañum woni banggal gueɗe rendo walla fait divers e oɗo subaka alhamisa hande hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko noon tigui ko jarnude on tan saaha foof e dañde kadi weltare huccidde mon hanki manifestation mo ganduɗa mataw won sikkannoɓe ma wot ko dañi hakkude hen woni salede nde kono noon mataw ndi ha 11h yonti walla oɗon saaha ɓe dokkama wiyede yoɓe jaa toon ɓe mbaɗa manifestation mabɓe no hannirta ni goto fo hoota e dow jaam ko ɗum addata jaam e nder leydi kono kadi ko ɗum woni e jaam leydi Sénégal saabu Sénégal ko ɗum andira hande titode muɗum tigui ko ɗum ɗon ɗum noon banggal gongal ma en kal kadi e banggal coftal ɓalli tan ko fayi e ka Sadio Mané oɗo saaha bituji markata e ko way noon yiyande ngal ɗon banggal woni yete oɗo saaha équipe o ina ɗeesi ruttade caggal seeɗa saabu hay kanko yete Cissé woni entraîneur o addi kongude ɗum ɗon ko wiide yoɓe dokke temps moɓe dokkete o woni yete yo match uji ɗi yete dartine ha ɗo e lewru juillet ɗum ɗon ƴewte septembre ɗum ɗon ƴewte sabu ɗum woni ko wawi wallidde ɓe oɗo saaha mataw kamɓe joureɓe ɓe gummi ko e championnat ji mabɓe toon to diwan mo Europe to ɓe gummima toon ɓe garti ɗo kadi mataw e nder semaine goto ɓe joui hen match uji ɗiɗi nde ɗon tampere fo ina feeña kono ko ɓuuri hen yaltude ko woni Sénégal nana yiiɗa dañde buteur goto te ɗum sirani équipe koko ganduɗa ko hewɓe ko ensemble wonata mo ganduɗa ko kamɓe liggorto gam dañde ko ganduɗa kañum woni bituji kono dañde joueur goto mo ganduɗa hande so arani équipe o wonta tampere walla wiye holɗo yimɓe paayi hande Sénégal sohlani ɗum ɗon te Sénégal noon ɓennino étape oɗon hande so ƴeewama ha yeehi ha gagnama coupe d'Afrique ene wayno équipe o ruttoto caggal yoɓe jotto kadi e koye mabɓe ɓe ƴewtida kadi classement ji ɗi saabu saaha foof classement ji Aliou Cissé ena tan ñiŋe te ɗum ɗon ne kadi aɓe poti yewtidde hen e koye mabɓe kamɓe wonɓe staff o foof ɓe ƴewto ko way noon hayso tawi kanko entraîneur o noon kanko woni maître o konngudi ɗi ko kanko wattinto ɗum kanko ƴewata ɓe o nannata eɓe o nannata kono match uji ganduɗa wona match uji amical wona ko ɗiɗon match uji tigui joueur eɓe ɓettete koye match uji ɗi ganduɗa ko match amical dañɗo hakkude leydi e leydi walla hakkude équipe e équipe ɗum ɗon ƴeewa joueur eɓe ma no hannirta ni koyɗi konngudi guddeten ruɓɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno eɗon eno ko banggal caméra o Massoud Sow alias Thiaty Ibrahima Thiamban.